bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam wonko gartuɗen e yidde yewtidde e bandiraɓe ɓe. bandiraɓe aduna hande o eɗen jiiya hen ko hulɓini kadi ko hunde yurminide nde tawno hande yimɓeɓe foof koddi e nder buuɗal gotal eɗen gandi, kono noon kayisaji kewɗi ene joola hen, walla mbiyen dewle kewɗe jooɗi ɗe jooɗi koye dow haram. so tawi en mbi noon eɗen gandi worɓe hewɓe hande ko ɗanniyankoɓe, so tawi ɗannima won e nder nokkuji ɗe ɓe jahata eɓe keewi sekkodirde e o rewɓe, yoga hen ko rewɓe ɓe ndesata e nder laddeji, yoga hen ko rewɓe ɓe ndesani e nder laddeji ha dañje e mumen ɓiɓɓe. so dañji e mumen ɓiɓɓe noon ene wonano ɗumen gacce artude wiide wonde mboɗo jogui ɓiɓɓe nana to nokku mo ɗanninomi o, walla mboɗo jogde e kaari ɓiɗɗo e nder oɗon tuma. ɓen ɓiɓɓe ɓe keewi ɗumen ko suudde. so tawi ɓe garti ɓe ndesa ɓe daña ga henne ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe ɓe dañi ga henne ɓe ko ɓen ɓiɓɓe goni feññinteɓe. te hande ko yimɓeɓe koddi ɗo banggue Facebook, ko yimɓeɓe koddi ɗo banggue WhatsApp, ko yimɓeɓe koddi e nder laylay rendo o woni réseaux sociaux. bandiraɓe en jii hen noon kawuji kewɗi, en jii yiidiroɓe ndesodira ha jomumen daña fartangue wawde yettodirde taw ko kañumen jiidi dukol, walla so taw ko kañumen jiidi kosam, jiida yumma walla jiida baaba, taw ganda hen hay batte ne hannirten yanna. ɗum noon part de responsabilité oɗon fawi koye dow jinnaɓe ɓe, jinnaɓe worɓe ɓe e jinnaɓe rewɓe ɓe. ɗum noon mbasiytomi ko worɓe ɓe, kono kadi il faut ko mi wasiyo rewɓe ɓe, hay hunde jarani e nder aduna wiide wonde ina resodira e debbo dañje e mum ɓiɗɗo wiyana suuɗa tigui rigui oɗon ɓiɗɗo nde tawno ƴiƴam suuɗotako.